Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moni roɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka talata hande ko wiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama e inde kono on manama e jettoɗe seeɗen ɓe min jejjita kay lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof hawɗo boros wawa hollude en caggal no subaka fo ko banimon debbo Aissata Ndiaye hande noon on jiyan ɗo banam gorko Amadou Moussa kono ko jaam tan nanguimo machallah mon jitumo ɗo ko ɓoyani seeɗa ɗum noon ko almudo makko walla mi wiya Baba Moussa Niang dardimi ɗo hande bisimilla ba inde ɗiɗɗe fof jaa sa wi almudo Amadou Moussa sa wi bamma Moussa ɗeɗon fof ne jaa saabu Moussa en ha joni inde nde yaltani noon yaltani ko noon tigui woni beelamma e fartangue tigui artuɗo o huccude bandiraɓe yeeɓiyankoɓe e yiɗɓe kadi Pindi TV to ɓe mbawi tawede e johli dunde Baba Adama nde foof ko arde e weltare e arde kadi e habrandeɓe holto ko jaydeji leydi Pindi Aissata Ndiaye ɗum ko weltare ko salade aɗa ɓuuri firtude noon tigui hande ko ɓuuri tentude Moussa noon tigui hande ne ɓuuri jaydenkoɓe leydi Sénégal ene ɓuuri addoyde haala ko ganduɗa hoɗande ndan lawol woni ɓeɗon hoccaɓe e kaɗon lana ko ganduɗa laaɗe ɗiɗi bateau maritime e lana maritime ganduɗa fotte lana ɓeɗon yahannoɓe ko ganduɗa kay ɗanlade ndan lawol waɗi collision waɗi mayɓe hewɓe ko ganduɗa ɗum kay jaydenkoɓe leydi Sénégal garti e ganduɗa ko kongi walla haala oɗon hoorejo leydi France woni Emmanuel Macron e ko ganduɗa caricature nabi sallallahu alayhi wa sallam Aissata Ndiaye ɗum ne ɓuuri tentude nder jayde leydi Sénégal o subaka noon tigui jayde vox populi udditadama jayde vox populi nden jayde tigui ari koye ɗanle ɗe ndewan lawol e wiide mabɓe kay e nder balɗe nogas manam temedde tati e capanɗe jeetati e jeetati ko kañumen kay ɓeɗon ɗannotnoɓe ɗen ɗanle ndewan lawol ko kañumen kay kocca e nder maaje e taw kay ko konnon laakon ko wiyete Barça walla Barsac ene wayno nogas jettata e ɓeɗon tigui wallannoɓe haaɓe jeeya e ɗeɗon laaɗe kañumen tigui pawama juuɗe e wiide jaydenkoɓe vox populi ha joni laaɗe joyyi ko kañumen tigui jagga ene wayno e hanki o tigui ɓe mbi ko patrouilleur sango maro oɗon mo marino waɗi kay sauvé manam dendi kay capanɗe tato e jeenayyi ɓeɗon ɗannotnoɓe caggal kay nde laaɗe ɗiɗɗe natidiri waɗi accident kay muuso ganduɗa kay ha joni ene waɗi ɓe jeeya kay wiide marine national mo leydi Sénégal ko ma ɗum ko Aissata Ndiaye jaydenkoɓe vox populi garti e ganduɗa ko koɗo huɗoɗa e new ko walla mbiyen yamba jagga ko to e kidire ene wayno noon ɓe mbi kone tolno e ujunere e temedde tati e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom tonne taw koy ko kiloji yamba e ganduɗa ko conteneur taw ko vide gumminoɗo e leydi Mali ko kañum tigui waɗa intercepté to e tamba to e kidira ko ɗuminen tawi nder jayde vox populi e subaka ɗum ɓe gadi jayde l'observateur ko wi jayde l'observateur haade mabɓe artude e ɗeɗon ɗanen lawol ɓe gatti koye alhaali guittugol marché Sandaga walla baylugol ndeɗon marché ne wayno kay ko pewdirgol mum ko walla ko waylude mbadi ndeɗon marché Sandaga ene wayno ɓe kolliti hol kay batu wongu taw koye batu ngu waɗi koye sutura walla ɓe mbima la réunion secrète entre le ministre de l'urbanisme jagorɗo kalfinaɗo Sato Kotki woni Abdou Karim Fofana wondude maire mo Dakar ene wondude goomu Agipte ko kamɓe tigui ndendunoɓe nguɗon batu secret ganduɗa kay ko alhaali walla mbiyen waylude marché Sandaga ko ma ɗum ko jaydenkoɓe l'observateur ɓe Futurs Médias ɓe gatti ha joni e ɗeɗon ɗanlede ndewlawol woni émigration clandestine e wiide tigui hol kesumawgu walla hol loskoji ɗi ɓe mbaɗi hen ɗi ganduɗa kay ko gongaji tigui holko saabi ɗeɗon laaɗe ɗiɗi nadiri woni ɓe mbaɗi entré en collision holko tagui ɓe mbuɓodiri ha mayɓe ɓeɗon jeeyan ha woodi waɗaɓe sauvé ɗum ne jeeya ko jaydenkoɓe l'observateur Futurs Médias nde are o subaka jayde enquête ko loski hande enquête woraki kaɗon haala saabu kamɓe tigui ɓe jumpe kanna woni kay alhaali ɗanle ɗe ndewan lawol e gardidi bindol ɓe mbi ko les heures de l'enfer ene wayno kay ɓe mbi ko ɗe ganduɗa ko ɗeɗo digui walla ɗeɗo maaje kayɗe ha joni en jokki yoɓade pitali ɓesgu leydi Sénégal walla mbiyene Afrique foof saabu wiya ko Méditerranée ene wayno ko hunde nde ganduɗa wayranoma walla mbiyen ustinoma no hannirta ni mi kono e o saaha caggal kay nde Covid 19 usti ene wayno kay ko ɗum ɗo tigui woni kawuji ɓeydi woni kay ɗanle ɗe ndewan lawol e wiide mabɓe kaɗo lana jaggaka ɓe garti hen waɗi kay yimɓe nogas e faw ko may ene wayno noon hoorejo leydi Macky Sall yiiɗi joni ko wadde ɗum mutualisé ganduɗa kay addude peeje peccorɗe gam kay ɗeɗon ɗanle ɗe ndewan lawol natta walla mbasa tigui teskede nder leydi Sénégal no woori hande ni ko wana ɗum koye nder hello mabɓe jeeɗiɗo ɓe garti e on hoorejo UFDG woni Cellou Dalein Diallo mo ganduɗa ko woni londiɗo leydi Guinée o wi kay ko hay hunde woni ko sabbaki goomu CEDEAO nde haalata kay alhaali sumgoji ɗi ganduɗa ndewan lawol to leydi Guinée Cellou Dalein Diallo ko natal makko tigui tawete e nder hello jeeɗiɗo ndeɗo jayde enquête Aissata Ndiaye jayde libération rewi hen
libération ene wayno hay soɓe gaddi alhaali laana kaɗon ko ganduɗa buɓɓodirama to au large de Dakar ɓe mbi ɓe kolliti kay ko 37 tigui kañumen tigui mbawi hen dadde ko heddi ko yiya ko woni Barça walla Barsaka oɗo daram tigui ko hanki tigui waɗi ɗo kay ko ganduɗa woɗɗani lamorgo Dakaru e nder kay maayo leydi Sénégal ɗum ne tawi nder hello mabɓe nayoɓo kamɓe jeynenkoɓe libération ko ma ɗum koɓe gerti koye forode mo ganduɗa ɓe mbi ko débisco la maggoye ko ganduɗa kay ko alhaali ɗi ganduɗa ko parrainage o hol carte d'identité ji ganduɗa ko goto kay ɓe mbi ko apériste o jeeya koye landa APR ko kanko tigui waɗano ko ganduɗa ko rewani lawol e alhaali oɗon parrainage ene wayno kanko Fama Jungo ko biteɗo Pape Sadji ha joni noon ɓe garti e oɗon ganduɗa ko to e porte de millionnaire Aissata Ndiaye ko ganduɗa ko hunde nde welani haalde walla mbiyen nde yoɗani no fewi ɗum ne tawe nder hello mabɓe jeeyaɓo kamɓe jeynenkoɓe libération ko worɓe ɗiɗo kay betta toon ne mbaɗa golle kantorire ɗum ne tawe nder hello mabɓe jeeyaɓo kamɓe jeynenkoɓe libération jeyde las ko dawri hannde las ari koye natal oɗon hoorejo ɗo leydi France woni Emmanuel Macron el haali ganduɗa kongi ɗi suuti ko faade ñemtinde a yawo walla mbiyen natte nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ganduɗa kay yoga e ganduɗa ko julɓe tigui jonnani darde makko walla mbiyen heeɓi ñañere walla museki tigui kolliti mettere mumen faade kanko Emmanuel Macron e alhaali caricature du prophète Mohammed le monde musulman périmande Macron en gaynuga ɓe mbi kay ko ganduɗa ko dennagal islamiyankoɓe dennagal julɓe kala beltanaki oɗon hoorejo leydi France woni Emmanuel Macron el haali ɗi ganduɗa ko kongi ɗi o suuti faade diine l'islam faade nabi sallallahu alaihi wasallam e nder hello mabɓe ganduɗa ko jeetaɓijo ene tawi en hala haali kayo ko hoorejo leydi ndi Macky Sall e immigration clandestine o liti ko gouvernement mo leydi Sénégal hayso tawi ne jokki kay limde maɓe en ganduɗa kay wona tigui fandare mum walla ganduɗa wona sago mum yiide kay ɓiɓɓe leydi Sénégal ene canko walla ne keddo e oɗo Méditerranée peeje peccorde noon koye ɗum tigui ɓe goni yuɓɓinde ha joni noon ene arte e nder natal mabɓe tataɓa kamɓe jeynenkoɓe las ɓe garti alhaali awo ganduɗa ko leydi Sénégal awo artisanal ɓeɗon tigui ganduɗa ko awoɓe taw kay ko awo ngo ganduɗa ko adanto walla mbiyen ko awo ngo ganduɗa ko cosaan ɓe cuuti kongi faade oɗon jagoro kalfinaɗo awo woni Aliou Ndoye nde ganduɗa kay yo yurnito gueɗe mabɓe walla gonka mabɓe kamɓe awoɓe leydi Sénégal ɗum ne tawe nder jeyde las Aissata Ndiaye jeyde an le soleil jeyne an le soleil ari koye natte halifaɓe ɗiɗo goto kay ko gardiɗo mouridisme woni halif général des mourides woni Serigne Mountakha Mbacké halif général des mourides e natal oɗon Serigne Babacar Sy Mansour woni halif général de Tijane e alhaali kay juɓɓudi ganduɗa kay ko alhaali jentugol oɗo covid 19 ene wayno jeynenkoɓe le soleil mbi ko kamɓe tigui nandi juɓɓudi kamɓe tigui nandi noɓe golliri ha ko ganduɗa kay dentugol covid 19 faade ɗeɗon leyɗele mo gonda walla faade ɗiɗon galleji ɗin ɗeɓe gardi ha yimɓe tigui mbawi rentade no hannirta ni ɗum ne tawe nder hello mabɓe sappo e ɗiɗo kamɓe jeynenkoɓe le soleil ko amma ɗum ko kay ɓe garti ha joni alhaali oɗo drogue jagaɗo 1376 kilogramme de drogue saisi ɗum ne tawe nder hello mabɓe sappo e nayyo kamɓe jeynenkoɓe le soleil ene wayno noon ɓe garti alhaali ɓeɗon wondude cancer woni ko ñaw cancer ɗum ko hello mabɓe nayoɓo hello mabɓe joyaɓo ɗum ne tawe nder hello joyaɓo e nayoɓo kamɓe le soleil Aissata Ndiaye ko ɗum ɗo tigui ɓe gadduno kamɓe jeynenkoɓe le soleil jeyde quotidien le quotidien arti alhaali ganduɗa ko temedere capantati e nayyi ɓiire ganduɗa kay ko arwanire ganduɗa ko manditare oɗon biyeteɗo o Lat Dior Ngoné Latyr Diop ene wayno koye oɗo mardi 27 octobre tigui o ruttino e joom makko ene wayno ɓe kolliti ma wa récital de Coran ganduɗa kay ko alɓurano ma jippine faade makko juuriyademo to Dekkele to yenno ganduɗa kanko Lat Dior Ngoné Latyr Diop ko amma ɗum ko ɓe garti ha joni en juɓɓudi ganduɗa koye préparation de la rentrée no udditgol école aji kamɓe jeynenkoɓe le quotidien e wiide mabɓe noon ma ko ganduɗa yuɓɓine kamɓe noon ma yuɓɓine alhaali ko fate jangde ko ganduɗa kay wasa wadde cas positif ganduɗa ɓeɗon élevage ji ruttoroɓe nder école aji ganduɗa kay mbawa kay tarade oɗon covid 19 kamɓe ko ɗum ɗon tigui ɓe garti e nder hello mabɓe nayaɓo kamɓe jeynenkoɓe le quotidien ko ma ɗum koye coftal ɓalle ɓe jumpi hen seeɗe e arde kay oɗon match amical match Guinée Bissau contre Sénégal ganduɗa kay fellitama ñawama koye stade Lat Dior tigui o jogori yuɓɓinede ɓe kolliti noon Ousseynou Ba oɗon défenseur mo leydi Sénégal ko waɗa testé positif ɗumine tawi nder hello mabɓe sappo e ɗiɗo kamɓe jeynenkoɓe le quotidien jeyde coftal ɓalli stade uddata damal jeyde coftal ɓalli stade uddata tigui no mbiruɗa ni ɓe gaari koye deuxiéme journée on UEFA Champions League hande kikiɗe jogori wonde hakkude Marseille Olympique Marseille hakkude mum e Manchester City ene wayno ko natal oɗo ganduɗa ko Payet wondude kay Sterling koyemen tigui tawete e nder oɗon ko ma ɗum koye ɓe gaari hakkude Bayern e ganduɗa ko Real Madrid hay so tawi ɓe jogora
farani fottude kayna ene wayno Real Madrid walla mbiyanna Barcelone ma fottoye Ronaldo mo Juventus ɓe mbi koko sok tigui jogoto wonde saabu Messi ma waw kadi fottide Cristiano Ronaldo no hannirta ni ɗum ne tawe nder hello manam ko jeenaɓe yo jeyne mabɓe stade ko amma ɗum koye ɓe garti ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe fettoɓe to to caggal leydi Boulaye Dia wondude kay ko Niane Ibrahima Niane ene wayno hayso tawi kañum ko gagné o saaha ɓe garti kay wonde ɓe meilleur buteur de Sénégal et d'Europe ene wayno ko Niane kañum tigi Boulaye Dia kañumen tawete nder hello jeeyaɓo jeyde stade Aissata Ndiaye ko ɗum ɗo tigi wonno ko ganduɗa tawɗen e nder jeyndeji leydi Sénégal walla ko jeyndenkoɓe leydi Sénégal pinire oɗo subaka noon tigi ko ɗum ɓurno tengtude e jeyndele ɗi hande subaka talata oɗo ɗum ɗon noon caggal ɗum gareten tan koye banggal gueɗe rendo walla mbiyen fait divers meɗen noon haalata ko hande koye drogue mo ganduɗa yete waɗama saisir walla mbiyen heɓama ni woni huuɗo ɗaynoko ɗum ɗon noon ina tolni ko woni ujunere e temedde tati e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom tonnes uji ɗum ne wawi wiyede heewi wonno koye conteneur o noon ummino ko toon to diwan mo Mali nanga ɗo e Kidira ene natanno ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon mbeɗi sikki tan ko wiya ko huuɗo ɗaynoko Moussa Nia so yettinoma e ndi leydi e ko tolni 1376 tonnes Moussa Nia heewi te koko ganduɗa saaha foof mataw koye banggueji gooti tan ummoto hakkude ummade Mali natden ɗo e nder leydi meɗen Sénégal te ma wirto Mali foof naata e nder Sénégal hawni ko holno ɗiɗo conteneur uji mbatta ha waɗa échappé vigilance ɓe ganduɗa ko kamɓe goni ƴewtotoɓe walla mbiyen ɓeɗo yette wonoɓe laaɓi ɓe toon to diwan mo Mali ha yettoɗo e nder leydi alande ñanden hollo jeynenkoɓe walla mbiyen hol loskoji mbaɗa déclaration organisation internationale du travail holiti wonde leydi Sénégal ko leydi tataɓi ɓurde ngakkede golle woni plus de chômeur c'est le Sénégal so wattama losko kadi mbaɗa wawi wiide leydi Sénégal ene wawi jeeyede leyɗele ganduɗa ɓurde wawde waɗede consommé chanvre holko saabi wimi ɗum en meeɗa jooɗade yontere taw nanani saisie de drogue saisie de drogue e nder ngoɗo wuuro walla saisie de drogue e nder oɗo diwan wadde mbiyanna drogue o heewi holto rewara haw yetto holno rewnirte haw yettiro donc ko hunde fonde loskede par ce que ko ganduɗa waɗa réunir jeunesse ko ganduɗa wawa hokkide neɗɗo force ko ganduɗa hay sen adda développement wonata ko prioritaire wonta généralité donc nak ko no mbiɗa ni holto rewara holno umirto leydi Mali intervention mum walla mbiyan ko dadiɓe mumen jaggani ɗum noon ara ha nata kiidira tawi hen ujunere e temedde quelque ganduɗa ko ɗaynowo kala ɗayɗo hankadi natti jeeyede société kala ɗayɗo hankadi ni bon natti jeeyede développement c'est que janggo so tawi tan Afrique ne jogoto wonde walla Sénégal ne jogoto wonde ko c'est à travers cette jeunesse ɗum ɗon woni mise yimɓe par ce que main d'œuvre o sen woodi rek walla jeunesse active o sen woodi rek hunde kala mani mbaw forde wadde so tawi jeunesse o waɗi confronté gueɗe mbaɗe ni wadde développement o woni incertain Aissata Ndiaye min ko toon noon tigui hawnima Moussa Nia woni ko ganduɗa yiyete heewi hande e diwan mo Afrique saka noon sous région o woni ko ganduɗa ko ɗin banggueji drogue o ummoto ina naata e nder leydi meɗen Sénégal kono ni ko wayni so nanggama kam ko yettiral saabu hay so tawi ko ɓennata ko ɓurata hewde ko wayni so nanggama saabu ujunere e temedde tati capanɗe ɗiɗi e jeegom tonnes uji wona hay kiloji kono ko tonnes uji ɗum ɗon heewi waɗay conteneur naata e nder leydi douanier ɓe jiyani ɗum ko ma yetto ha ɗo e nder leydi meɗen ni yiye ɗum ɗon ni ko yettere Allah so ɗum nanggama saabu ɗo kam ina nane ni drogue nanggama to nanggama ga kono noon koko ganduɗa ete ko mbiɗa ko moƴƴani e société koko bonnata société moƴƴani e société koko ruttinta ɗum caggal saabu so sukaɓe muɗum gonti simmotoɓe ko ɗo huuɗo ɗayko ko ɗum ɓeydata hande agresseur uji ɗum ɓeydata ɓe ganda nattata yaadude e sagoli mumen dardartoɓe ko way noon ɓe mbiye ko liggaɓe ɓe mbiye ko goɗɗum taw foof ko sago hoore muɗum tan nannata ɗum hen ɗum ɗon noon koko ganduɗa yete hande hamnima ɗum tagui ne wiye saaha foof ɓeɓe ganduɗa gonni simmotoɓe ɓen poti ko wallede ha jalta hen kono foti nanguede walla foti tan yiyete fawede kuule ko ɓeɓe ganduɗa kamɓe nannata oɗo drogue e nder aduna o e nder Afrique te koɓe ganduɗa ha joni mbawa wadde feere ha mbaɗe identifié pawe juuɗe nangue Moussa Nia ko noon tigui hay goto ha joni soit ɗuminde c'est que
pennuji ɗi walla mbiyen ngo ganduɗa ko wadde jomum jeggolu walla yafade ɗumen ene jeeya ko ganduɗa ene Aissata Ndiaye walla jomum yoɓa conscient rek yaltine ene jeeya ko ganduɗa ene ɗuminiɓe ha boni wadde mbiten ko laamu ngu yo semmin nden kaka bang yo bang saabu koɗo huuɗo so uppunoma walla so fawno ko jungo ene wawi jibine tana ko boni boni o fof no bon wala ne wawi bonnorde neɗɗo goto walla yimɓe tata te so goto boni tan fam kadi bon ma won ko bonni par ce que oɗon ene wawno holto heedi par ce que sa daari rek wona debbo wona gorko par ce que consomore enen keewi donc nag ko wiide rek mon fof yo artire haqqille mum watta haqqille e hoore mum kadi anda ko fada janggo no heewi ko fadi ɗum janggo no heewi ko waɗi ɗum e yakare ko no heewi wadde ko tinnade jojji noon tigi amin jogi sehil men ɓaɗo anniversaire ko noon tigi o wiyete ko Issa Sall lamtoro gorko mo Cempeng kanko tigi mbiyetemo manditare jaam Aissata Ndiaye saabu ko hande tigi o yino aduna walla ko yi aduna ko neɗɗo mo ganduɗa en gurde makko gurdam joɗɗam wadde en mbimo happy birthday ma fi noon tigi happy birthday yo Allah junnu gurdam ma ɗum wonno komin gaddanoma nde roɓɓindu jayndeli moɗon ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno hande noon ne yaade abanum gorko walla tokara babam Moussa Nia to bangal caméra o heɗanen toon ko Mansour Sow alias Thiat ene wonde Amadou Touré maquillage o amin jarna hen no fewi ko bis baba